weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusani yoni to sey en ɗala haya ko noon ayto lugseyɓe kon takkusan juula ha to mbut ne jeeya e gardidi kabaruji men jakorɗo leydi mauritanie kalfinagal ko yowti e ngal o holliti kay tawi ko heddi e boñ tawi ko dendinenede gam falade rafi coronavirus to leydi sénégal ma en jaɓɓo musidɗo men fuutanke diaw leydi mali ma en jaadu e bani men debbo banoro mamadou sar to leydi gambi ma en jaadu e musidɗo men kodde nene abouba kabaruji men e ɗemgal pular manawen ha to leydi niger leydi guine quatorial ko noon kadi leydi nigéria leydi brazzaville congo brazzaville ha to maroc ko noon kadi ouganda e wondude soudan ko noon kadi kabaruji men e ɗemgal pular manawen ha to leydi e brésil cekkitortoɗen kabaruji men ñalawma hande o ono fedde organisation halfinade ko yowiti e cellal e nder adunaru ndu tawi kay ha hande timtol maɓe kolliti faccirali kabaruji men ko jonjon sawre welede gueno hayo bella mi dañi bella ko battake ummorade e docteur Djibiso le grand guérisseur. Docteur Djibiso ko wittiyanke safriyanke safaruji fina tawa docteur Djibiso ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol docteur Djibiso ene safra kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e dartoraɓe kala docteur Djibiso ene safra koyɗe e keceji musoje e koyɗe guloje kala docteur Djibiso ene safra wonduɓe hernie prostate hémorroïde docteur Djibiso ene yawrane worɓe ustaraɓe gorago ha jippiɓe e leece e rewɓe ustaraɓe newago kala docteur Djibiso le grand guérisseur ene andina kileneɓe mum tawateɓe to Wourossogui ha to leydi Mauritanie wonde ko ñalawma janggo altini ummoto to Dakar o ara to base makko tawateɗo to Wourossogui o waɗa ɗon yontere ha balɗe sappo caggal ɗum o ummo ɗon o tacca maaje o fata to leydi Mauritanie to wuuro Magama docteur Djibiso ne andina dendagal bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dakar base makko Dakar noon tawate ɗon ko biteɗo Yahya Ban base makko to Wourossogui 24/24 ene marsa ɗon kadi tawate ɗon ko biteɗo Makki Ban on base ne tawe to banggue funnague Bamule Wourossogui ko ɗon tigui tawate base le grand guérisseur docteur Djibiso so tawi ko base makko tawateɗo to Kidira tawate ɗon sokhna Nabou Ban tawate ɗon sokhna Nabou Ndiaye sokhna Nabou Ndiaye kañum woni to base makko tawateɗo to Kidira dendagal ɓeɗon kala noon ko humpitiɓe leɗɗe ɗe ko anduɓe golle ɗe kadi ko yimɓe makko laaɓaɓe golle ɗe hano hannirta ni docteur Djibiso ne andina dendagal bandiraɓe wonde o heeɓi leɗɗe kese pul ummiɗo to leydi Mali ɗum noon dendagal jiɗɗo ko ɓurɗo labde yo jokkodira e docteur Djibiso le grand guérisseur mbatta 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko yimɓe hebde banggue WhatsApp noon mbatta ko 00 223 78 85 72 47 docteur Djibiso ene wiyam safroyade ɓuuri safroyede tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano ceerno Djibisi ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djibisi ko jaadinɗo ɓalawal e ɗanwal kala ceerno Djibisi ko bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal bawɗo laaɓaɗo halwa
ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirolo omo safra rewɓe wonduɓe kista fibroma ndogam sitta weddaɓe korte e wonduɓe dabaruji ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe fodde 13 rafi ene yalta e ɓanduma ha laaɓa fannu goɗɗo ko sa ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui usula ene jogui pegge ndenka e pegge arsigaji ceerno Djiby Sy ene jogui siroji pewnaɗi mbawɗi neldede e kala nokkuto neɗɗo wawi wonde ceerno Djiby Sy kala leydi to mbawɗa wonde oɗon mbawi gollodirde ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo wune newiɗo no fewi ceerno Djiby Sy so tawi yananama ka miskino Allah mo wawi safudema ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona gonduɗe rafiji ɗiɗi woni rafi tawi ko janowo hoore walla mo hakkille mo wahliti ha jomum haɓɓa keddiɗo kala e rafiji keddiɗi kala ceerno Djiby Sy so yananama ka miskino Allah omo wawi safudema ha jifɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko jawɗo ittude dabaruji ko jawɗo kadi worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu jippiɓe e leece ɓe maniyu men sellani e joguiɓe maniyu seeɗa walla ɓe ganda maniyu haydara jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni jiituɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ene tawe oɗo saaha joni e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ko ɗon base makko mawɗo tawte so tawi ari ha to jeere nettekka so pullo so sarhulle so capato so cukalel so mawɗo kala mo mbiɗa holto woni cabinet ceerno Djiby Sy ma holle ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 00222 ko indicatif leydi Mauritanie mbaɗa 47 22 80 84 so tawi a waɗi ma heɓ ceerno Djiby Sy ha no hannirta ni ko numéro makko téléphone ko numéro makko WhatsApp ceerno Djiby Sy noon ne wiya yimɓe hewɓe noddoɓe mo e waɗoɓe mo message uji e wakkaluji omo leela jabtade wona yejjidde ala ko hewrede kono neɗɗo foof e kala saaha yo siftinmo mawo arte mum ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui base mum ene tawe to nder leydi Mali pharmacie makko mbatta ko 00223 90 22 94 71 commune ñi ko tawete ɗon ene wiye ceerno Samba Sy ceerno Djiby Sy ene wiya en badden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma hande ko 16 lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho no mbiruɗen e gardinde kabaruji ɗi jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko yewti e ngaalu Mohamed Wul Amin Wulda o wawi ha hande hollide tawi kay ko boñe baɗenoɗo gam rendinde balle tawi hande ɗeɗon balle gam ha hande haɓade ko yewti e rafi coronavirus e nder leydi Mauritanie kanko hande jagorɗo o holliti kay tawi ko dépensant e oɗo boñ walla kay koppareji jaltinaɗe e oɗo boñ tawi kay ko golliraɗe e oɗo o holliti tawi hande oɗon boñ kalis muɗum kala tawi kay so tawi woni rendi ko 62 piccal ɗiɗi tawi ko milliard e kalis ugiya o holliti kene tolno tawi ko 4 piccal 60 tawi kay ko milliard tawi e kalis ugi ɗum ne kay wawi yaltude boño tawi hande wawde gollorede kanko jagorɗo o arti kay wiɗi tawi ha hande laamu Mauritanie tawi kay ko ballal muɗum faade oɗo boñ 32 e nder kala temedere ko woni ko laamu ngu walliti o holliti tawi kay ko pelle ha hande tawi ko walliɓe Mauritanie naɓe kene tolno tawi ko 22 e nder kala temedere ko ɗum woni koɓe ballite oɗon boñ o holliti tawi kay ko hono nokkuji tawi ko public ko noon kadi a yetti privé en ɓenne kadi tawi ko jeeyaɓe nder leydi ndi walliɓe tawi ko hono oɗon boñ kene tolno 22 e nder kala temedere o holliti kay tawi ko hono pelle windere yankoje mbawi wallidde boño kene tolno tawi ko 24 e nder kala temedere jagorgal leydi Mauritanie
Mauritanie kalfinangal ko yewte cellal Nazir wul Mohammed nyalawma hanko o joɗodim to nokku golloto makko to hono tawi ha hande nelaɗo kalfinade ko yewti e fedde winde yankore halfinade ko yewti e ɗanle tawi ko ɗo e nder leydi Mauritania o wawi tawi koye joddade makko on tawi ko biyetede Boubacar Sibi ɓe mbawi tawi ko yewtide jokkodiral moƴƴal musidagal gongal hakkude leydi Mauritanie e nde ɗo feddeya kanko hande tawi ko jagorɗo o wawi kay artude tawi ko musidɗagal e jokkodiral e golle tawi ko gongal hakkude jagorgal ngal tawi koye nde ɗon feddeya nokku jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yewti e cellal kamɓe kay ɓe mbaɗi no ɓe mbawno wadde kala saaha gam haalande genniɗi rafi coronavirus ɗo yarate nder wertago leydi Mauritanie kamɓe nokku jagorgal ngal ɓe garti ke wiide ñalawma hanke o waɗino holkiso gam ƴeewede so tawi kay comani rafi coronavirus ko temedde 7,6 ɓe kolliti yitira rafi coronavirus ñalawma hanke o ko yimɓe 19 hefti cellal ɓalli mumen ko yimɓe 16 ɓe kolliti kay ñalawma hanke o hay goto wasani fital mum e rafi coronavirus kamɓe nokku jagorgal ngal ɓe garti ke e wiide tuggude nde rafi coronavirus nati ɗo nder leydi Mauritanie winditiɓe doggol wonduɓe rafi ɓe jettima 17,5 e hefti cellal ɓalli mumen ko te galleji mumen ko 17,7 ɓe kolliti kay wasi pittali mumen e rafi coronavirus ɓe jettima 4,4 ɓe kolliti tan e oɗo saaha ne hedde juuɗe safroɓe kene tolno 224 hono bo laddiwoje ngal nakshot tawi ko ɗo noddirtegal tumsi tone kay yetti tawi ko diɗɗal hono waɗoɓe tourisme tawi kay ko wangade ɗo e nder leydi Mauritanie tawi ha hande kay ɗum waɗi ko caggal kay tawi ko leydi Mauritanie itti kaɗoji mum to banggue hande tourisme e nder leydi ndi eɗen gandi tuggude kay nder rafi coronavirus naati ɗo e nder leydi Mauritanie guila nden leydi Mauritanie koko hanno dennagal tawi kay ko waɗoɓe tourisme en arde ɗo e nder leydi ndi ɗum noon tan ñalawma hanke o ɓe mbawi tawi ko yettade bawal laddiwoje ngal nakshot jagorɗo kalfinade ko yewti e julago kañum e tourisme tawno naha Hamdi Wul Monas kankone e konngol makko o holliti tan leydi Mauritanie e oɗo saaha ne heɓini kala ko fati e tourisme tawi kay ko banggugol ɗo e nder leydi ndi o holliti tan laamu ngu heɓli kede tolno 500 tawi kay ɓen sukaɓe kebla ko yewti to banggue tourisme tawi kay ha hande ko banggugol ko noon kadi e gueɗe hono hôtel Cheikh Al Rida wullo Cheikh Al Rida ko gardiɗo tawi kay ha fedde wiyetede Al Mustaqbel tawi nde ɗon fedde yaari ko yewti to banggue jangde dine l'islam ko noon kadi ha yetti pinal e nder leydi Mauritanie ɗum noon o holliti tan kanko Cheikh Al Rida leydi Mauritanie e oɗo saaha koye dawal moƴƴal woni to banggue hono démocratie kanko Cheikh Al Rida saabi kay haaldemo ngol ɗo konngol ko caggal kay tawi ko fedde makko nde hokkita récépissé muɗum caggal kay nde jagorɗo kalfinaɗo ko yewti gueɗe nder leydi e jaccingol laamu yamiri tawi ko hande nde ɗon fedde nde yo hokkite récépissé mum eɗen gandi kanko Cheikh Al Rida tuggude kay hitande ujunnaje ɗiɗi ha hande e nogas 14 omo jogdino tawi koye luural e mennoɗo wonde hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Wul Abdoul Aziz guele nden ha hande récépissé makko heftino e oɗo saaha jagorɗo kalfinade gueɗe nder leydi e jaccingol laamu yamiri tan de récépissé makko tawi kay ko rokkitti ɗo e wuuro Nouakchott tawi hande ko leegal Riyad tawi ko ɗo e wuuro Nouakchott toon kay ko suka goto wasi toon fittadu muɗum tawi kay saabi basgol hono ɗo suka fittanu muɗum ko caggal kay no ha hande no jagui tawi kay ko câble ko yewti câble électrique courant tawi kay ko gummiɗo e poto ko nden kay oɗon courant wawi jaggudemo woppanima ho wasi fittande makko hono Senelec ko nokku kalfinade ko yewti kuɓɓam ɗo e nder leydi Mauritanie kamɓene ɓe jaltini tawi koy ko kayit duwaw faade ha hande jinnaɓe oɗon suka basɗo fittanu mum tawi kay wasi fittanu mum koye masgol courant kamɓe hande société Senelec ɓe mbaɗi erango faade ɓesguji leydi ndi nde nde no to kala ko yewti e couraji ɗi gam ha hande tawi ko hisnude gonka mumen no hannirtani hen ha joni eɗen jokki kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen gummima leydi Mauritanie paɗen ko leydi Sénégal ma en jabbo musidɗo men Foutangue Diaw jaam ñallema computal men e nder leydi Mali alek 14 lewru mboy hitande ɗe nogas goo woni gay alete Foutangue Diaw jaam ñallema mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama seydi kenem no mbiruɗa ni kabaruji men to leydi Sénégal kalen e muridnaɓe hande o ene gonde sunare ɗum ko gueɗe kikiɗe hanki caggal nde yalti aduna Serigne Bassirou Mbacké ko ɓi Serigne Moustapha Bassirou Mbacké o yalti aduna ko ñalawma hanki kanko oɗon Serigne Bassirou Mbacké jaltuɗo aduna o kanko wonno hoorejo fedde maire uji département mo Mbacké kanko kadi wonno maire commune mo to wiyete Dar Salam Type kanko kadi ardino woni responsable lande APR toon to diwan mo Mbacké ko ñalawma hanki o yalti
yalti adun yo Allah yurmo mo yafomo la en nabe jubbini nyalawma taw on nyalawma non ko yoti appel ko wiete noddaw Seydina Limamou Laye no hewno wade kala hitani ne kadi be jubbini han so tawi taskam non hitande kede wayno hewno wade kewal yimbe ni ko saabi dum non ko hulde e rentade rafi bietede coronavirus cirtin tan ko goldo wadi dum lawol battugol temdere e capanna e gobiwol ko ina yubbine appel bietede appel Seydina Limamou Laye woni 141e édition e won sa non yoga mabbe dañane arde ngam tawtrede hulde ha joni e rentade no mbiɗen ni rafi coronavirus kamɓe noon oɗo sa hollirama ɓe mbawi heddade galleji mabɓe ha e nokkuji mabɓe ngam mawnide oɗon ñalawma noddago walla appel Seydina Limamou Laye je ha joni ko nder leydi Sénégal jeyento diwan mo Louga hollama noon diwan Louga fuddima toon ñakko ko fate rafi coronavirus honon diwni leydi Sénégal puɗɗori kala ko mawɓe joomen duuɓen kono kadi ha joni ko ganduɗa hoorema ko gollotoɓe e cellal kono kadi ha joni yimɓe wonɓe wondude e rafiji ko wayno hypertension diabète kañum e rafi ɓerɗe ha e rafiji baɗi noon hollirama toon to ganduɗa kañum woni Louga kono wona ujunaji 4 e temedere capanɗe ujunaji 4 e temedere e nogas jeegom neɗɗo mbawi hebde toon ñakkuji kono kadi kono wona ha joni ujunaji 3 e temedere yimɓe sappo taw ko goltoɓe cellal mbawi hebde ñakkuji mumen toon to oɗon diwan biyeteɗo mo Louga ha joni ene jokki e nder leydi Sénégal ko yowti e ñakku rafi coronavirus to wiyete Kër Momar Sarr temedere capanɗe jeenayyi e yimɓe joyo mbawi hebde e ñakkuji mumen to wiyete Kébémer temedde jeegom e yimɓe capantaro mbawi ñakkade rafi coronavirus to wiyete Kokki ko temedere yimɓe nogas e jeeɗiɗo mbawi ñakkade oɗon rafi biyeteɗo coronavirus kono kadi ha joni to wiyete Sakkal temedde jeeɗiɗi yimɓe temedde 4 yimɓe jeeɗiɗo mbawi ñakkade Darou Salam Mofti ko temedere e sappo e temedere e capanɗe joyo e neɗɗo e capanɗe joyo e nayyi neɗɗo mbawi toon ñakkade to wiyete Linguére ko temedde 5 e yimɓe sappo mbawi toon ñakkade to wiyete Dara kañum ko temedde 5 e yimɓe capanɗe jeegom e yimɓe joyo mbawi toon hebde ñakku taw ko fati ha joni rafi coronavirus Ousmane Sonko ko hoorejo landa Pastef kanko on Ousmane Sonko hollirama ñalawma hanki o wawi yulloyade nokkuji galleji ha e cuuɗi cafrirɗe ɓe ganduɗa taw kay ko hebnoɓe gañande musde saga nde o nanggano nde ne mbaɗanno seppoji e nder leydi Sénégal toon to wuuro Dakaru kanko Ousmane Sonko noon o holliri ɓeɗon sukaɓe tan omo weltiniɓe kamɓe kala e darde nde ɓe darnode ko darde lamde o wiɓe kadi ko darde nde fattam lamiri yooɓe jokku o yooɓe paam noon kamɓe fof hannde o wi kanko Ousmane Sonko ko kamɓe ndendi yidde kamɓe kadi ndendi fandare mabɓe kadi ko wotere darnade leydi Sénégal kono kadi ɓamtude leydi Sénégal ha yaara yeeso no hannirta ni beele kadi ha joni ɓe darno potal woni démocratie e nder leydi Sénégal e wiide on mo ganduɗa kanko woni Ousmane Sonko ñalawma hanki waɗi balle tati ko yalti aduna Thione Ballago Seck ɓiyi ko noon hono Wally Seck holliride kanko oɗon Thione Ballago Seck nde o yalti aduna nde ɗum noon musima no fewi kono kadi wonanimo pettere no fewi saabu noon jignade makko e wiide makko tan ma mbiya wayna e kimo kanko Wally Ballago Seck o wi noon omo jarna dendagal bandiraɓe e ha e sehlaɓe wawnoɓe dardade mabɓe kono kadi arde rende mabɓe sunare caggal nde yalti aduna bammakko hono Thione Seck o wi kanko Wally Ballago Seck o jibina faade ñalawma hanki o ɗum noon o wi omo teski tan o meeɗa dañde ko musima ha ɓuuri ɗum ɗo taw ko jaltugol aduna jignade makko kadi ɓaddinoɗomo sehil makko tindintunoɗomo e kala saaha o wi tan noon ko julɗo o jaaɓi kala ko Allah waɗi ko ɗum tan woni ko hani o weltanima Allah no fewi omo duwono jignade makko yo toon won foftorde muɗum dendagal bandiraɓe welde hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma ha yardiɓe ina duwonomo kanko Wally Ballago Seck ina duwono kadi ɓesguji leydi Sénégal ha e nder windere nde kala Karim Wade ko ɓi Abdoulaye Wade mendoɗo wonde hoorejo leydi Sénégal kanko Karim Wade neldi duwuji makko fewde ɓesguji leydi Sénégal ha tengte ɓesguji Thione Ballago Seck o holliti tan o wi Thione Seck ko moƴƴo ko dimo kono kadi ko neɗɗo julɗo kadi battude gueɗe mum fof e Allah siftinen tan o wi kanko Karim Wade o andodiri e Thione Seck ko ndeɓe tawdiri e nder dumpirde to wiyete Rebeuss woni prison mo Rebeuss ciftinen tan ɓe tawdiri toon kamɓe ɗiɗo o wi noon Thione Seck ala ko yiye mum so wona ko neɗɗo Allah ɗum noon o wi ha joni ko sunare mawde wonande leydi Sénégal o wi yo Allah yurmo yaafo on Thione Ballago Seck e wiide Karim Wade jeehen ha joni koye nder leydi Sénégal gonɗen hollirama de ɓiɗo leydi Sénégal najo gurɗo to wiyete États-Unis d'Amérique woni dawlade dintuɗe Amérique on noon wurno tan ko ƴettade e nder guese internet ƴettade wiide konngol bondi kono kadi biskide ha joni golle laamu leydi Sénégal e o saaha noon caggande laamu leydi Sénégal o waɗi plainte woni noddima e lawol laamu leydi Amérique wawi fawde makko junggo kanko oɗo Ousmane Tounkara biyannoɗo biyate bonɗe kantorɗe e fawde e leydi Sénégal e oɗo saaha noon hollirama omon o fawa junggo toon to dowlaji dintuɗe Amérique kono kadi ne sikka yoga e jandeji no kolliri ni ñawore makko ma musno fewi kanko noon saabu omo rewno toon to leydi Amérique o meeɗi nanguede hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e joyi woni 2015 on saaha o nanguirno ko nguyi ko autoji ɗum noon so tawi tawtodirima mbiya ene jogori musde dow makko kanko oɗo Ousmane Tounkara gonno tan e nder guese internet en ƴatto walla ni ene wiya gueɗe e kantorɗe Gris Bordeaux ko mbiri ko sippirteɗe landaji leydi sippirteɗe jafɗon e lambaji leydi Sénégal kanko oɗon Gris Bordeaux no hollirama o ñalawma hanki to wiyete route à jamma hanki to wiyete route à péage
taw waɗɗani legal pétégal mbaw kanko Gris Bordeaux noon ko baɗaɗo agressé ñalawma hanki o walla jamma hanki o baɗɗomo agressé o noon hollirama hayso tawi woni gañanimo kanko Gris Bordeaux wawi kam jifta téléphone makko naati e soyde ɗum noon ko saabi ɗum noon ko sangde pawdiral auto ji woni embouteillage kanko Gris Bordeaux o jippi e lawol ngol ko ɗon on yane makko walla yimɓe ɗon ɓen yane makko mbawi kam heftude téléphone makko kanko oɗon Gris e Bordeaux ɗum wonno ko jamma hanki toon to wuuro Dakar o ha joni gasnirten kabaruji men bandiraɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko gasnirten koye haala Macky Sall hoɗojo leydi Sénégal Macky Sall o joɗodima e société civile woni rendo jamboure o e nder jonde mabɓe ɗon ɓe garti hen toɓɓe kewɗe no fewi kono noon ɓuuri hen mantinde ko haala toɓɓere 3e mandat woni mandat tataɓijo kanko Macky Sall o wi ɗum ɗon noon yontani taw so yonti tan ko nden ɓuurata welde haalde kono noon ko wawi wiide tan e oɗo saaha kanko meeɗa wiide omo waɗa 3e mandat o wurtima kadi wi kanko Macky Sall hay goto kadi wawa wannudemo ko yiiɗa wadde walla hay goto wawa wannudemo ko yiiɗa wadde kanko Macky Sall o wi ɗon oɗo saaha omo ñaagui tan ɓeɗon ɓe o joddiɓe woni rendo jamboure ɓe o joddi e batuɓe e fewde kadi dendagal ɓiɗɗo leydi Sénégal naji gonɗe e nder leydi ndi e oɗo saaha omo ñaagui kamɓe kala nden ndentini doole mabɓe ndentini hakkillaji mabɓe ɓe mbawa gollade gam nawrude leydi Sénégal yeeso kono noon haala 3e mandat o wi yontani taw so yonti ko nden ɓuurata welde haalde kono kadi o wi o meeɗa hay yaltude ñalam goto o wi omo waɗa 3e mandat kaw Macky mbiyanmami tan ko tanam goto meeɗino wiide ma wakon wakkete ko min haalno haalti dima konngol mum Seydou Sall ren konngol ma en calmini bandiraɓe hettiyankoɓe weltare ɓeɓe fulɓe ande diine ma kabaruji men ko ɗo kaadi addanno on kabaruji moon ko musidɗo moon Foutangue Diaw Nouakchott faade weltare ɓiɓe fulɓe ande diine ma ko noon tigui e Foutangue Diaw Allah jarama golle ma jooɗi e peewi sen gummima leydi e Sénégal paɗen ko leydi e Niger jakorɗo mabɓe kalfinade ko yewti e ndenka leydi biseɓe Youssoufou Katanka o wawi hande ardade ko yewti e guddidgol tawi ko hôpital mobile e nder lamorgo leydi ndi tawi hande oɗon hôpital maha koye ballodiral e dowlaji dentuɗe e Amérique kanko hande tawi kay ko jakorɗo omo yaadi tawi koye ambassadeur mo dowlaji dentuɗe gonɗo e nder leydi ndi ko noon kadi omo yaadi e jakorɗo mabɓe kalfinade ko yewti e cellal kanko hande jagorɗo caggal ɗo ƴetti e konngol o wawi tawi ko yettude dowlaji dentuɗe e ngal ɗo ballal tawi kay ko waɗi gam made hono ɗon o hôpital beele hande tawi ko wawde wallide ɓesguji e leydi ndi no hannirta ni henna sen gommima to leydi e Niger paɗen koto Guinée équatorial hoore jo leydi mabɓe wawi kañumne kay wadde e jillu e nder cuuɗi safar gonɗi e nder leydi ndi gam kay tawi ko salminoji yoga e ñawɓe tawi kay ko wonɓe e nder ɗiɗon e cuuɗi ɗum waɗi tan ko caggal kay nde explosion waɗi tawi koye nokku hande woni koɓe leydi ndi kene tolno tawi ko temedere e yimɓe joyo mbasi en pittali mumen kene tolno temedde jeegom e sappo e joyo ɓen goni tawi kay ko wonɓe cuuɗi safare oɗo saaha tawi kay ko gañiɓe kanko hande tawi ko worejo leydi ndi e konngol makko o wawi holliti tan leydi ndi e oɗo saaha ene waɗi kene tolno temedere piccal nayyi tawi ko million holliti e oɗo saaha leydi ndi ne waɗi caɗele ne jogui caɗele to banggue hande tawi kay ko wasam gollago to banggue basal to leydi e Nigéria tawi hande honinkoɓe leydi Nigéria ɓe kolliti e oɗo saaha ɓe goni koye ha hande ɓe goni tawi koye enquête e mbadi ƴewde tawi kay ko sukaɓe diftanoɓe e nder tawi koye duɗal mumen école aji caggal kay nde jangganno ko ɗon tigui tawi ko worɓe joguitiɓe mbawi yiyande mabɓe mbawi nawde tawi kay ko yoga e élève aji janggannoɗe e nder oɗon école ɓe kolliti tan kamɓe hande tawi kay ko arme mo Nigéria ɓe kolliti kene tolno tawi ko capantati ɓen janggoɓe mbawi woppitede ɓe kolliti e oɗo saaha ne hedde juuɗe tawi kay ko ɓeɗon worɓe joguitiɓe kene tolno temedere e capanɗe jeetati tawi ko janggoɓe kolliti hen capantati e jeenayyi ɓe ɗum ha hande tawi ko sukaɓe rewɓe sen gummima leydi Nigéria paɗen ko leydi Mali ma en jabbo bani men debbo Banor Mamadou Sarr Banor Mamadou Sarr jaam ñallema eyyi ko noon tigui Sagnang woɗɗani wuuro lamorgo Banjul Banor Mamadou Sarr jaam ñallema e nder leydi Mali alerte sappo e nayyi lewru Mboye hitannuji ɗe nogas goho woni kay alerte cawtuɗo alerte heccanko conseil ɓen mawɓe conseil islamique to leydi Mali tawi ko yamirore laamu sabbuno ɗum ɓe mbawi joddade e ɓen jihadiste en heftinoɓe wuuro Farabougou ene jooɗi hen kay ha jaam wawa artude hakkude mumen e ɓen donso nden jonde noon wawi wadde ha kalde nden jonde wawi wadde e haltidde ha ɗum jaam kay wawi artude hakkude ɓen jihadiste en ene wonde ɓen wiyeteɓe les donso gam kay Farabougou oɗo saaha walla mbiyen Farabougou oɗo saaha wawi hebde kenal lakkitare ha hande kabaruji men e nder leydi Mali tawi ko ñaw Covid 19 temedde jeegom e capanɗe nayyi
e jeeɗiɗo neɗɗo tawi ko yurdirnoɓe nogas jiitidama e on ñaw coronavirus jeetato hesɓe mbawi heftude cellal ɓalli men caggal kay de bidditi e on ñaw tato hesɓe mbawi wasde hen pittali men jogui ko rafi coronavirus naati leydi Mali faade joni ujunaje jeetati temedde jeenayyi capan tato e tato neɗɗo ko jiitida e on ñaw coronavirus ujunaje jeegom temedde joyyi e sappo e goho neɗɗo ko kepti cellal ɓalli men temedde tati e capanɗe jeegom e tato ko mbasi hen pittali men ñalawma hanki o tawi hande ko kabruji e nder leydi Mali ñalawma hanki o caggal nde manda on biyeteɗo Mouhammad Salah Anadif joɗannoɗo Nations Unies toon to leydi Mali tawi ko ɓiɗɗo catnaji nde manda makko kay joofi e ñalawma hanki o toon to leydi Mali o wawi lomtademo tawi ko diplomate Mauritanie najo woni El Hasima Wane on lomtima e oɗo saaha toon to leydi Mali tawi ko joɗanade Nations Unies ha hande tawi ko e ñalawma hanki o roɓinde kabaruji leydi Mali toon to leydi Mali waktuji jeeɗiɗi subaka hanki tawini fayi hojoma capantati bandiji jeetati wonnoɓe e motoji men ina joguiti e nder wuuro Tééré capanɗe jeeɗiɗi e 2 kilométre uji hakkude mum e wuuro wiyetego Kuti Yala ɓen mbawi biftade toon safroɓe jeegom tawi tato ko ophtalmologue en woni kay safroɓe guite ina wonde chauffeur mumen ina wonde goɗɗo tawi ko superviseur e chauffeur mum kañumne ɓeeɗo jeegomo mbawi tawi bifte toon e subaka hanki o gasi ha laaɓi ko tonguɗen robinde kabaruji leydi Mali bandon Mamadou Sar fade weltare ɓiɓɓe fulɓe ko noon tigui e bonnoru Mamadou Sall Allah jarama golle ma jooɗi e peewi sen gummima leydi Mali paɗen ko leydi Maroc laamu leydi Maroc ɓe ƴetti e pellital gam hadde laana mabɓe tawi ko ndiwowo yaade to Royaume-Uni ko noon leydi Belgique wonde leydi Italie leydi Allemagne ko noon leydi Suisse ha yetti leydi Grèce ko noon Liban ha Kuwait ɓe kolliti tan ha yetto tawi ko leydi Norvège ɗeɗo leyɗele kala laana mabɓe ndiwowo koko haɗa yetta ɗum ɗo tan ha hande tawi ko sappo lewru avril hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho sen gummima leydi Maroc paɗen ko leydi Algérie toon kadi fuɗɗi toon ko yowiti e seppoji e nder leydi ndi gam tan ha hande tawi ko wasde yadude e feere nde hoorejo leydi ndi ƴetti Mouhamed ha hande tawi ko feere nde hoorejo leydi ndi ƴettino Abdoul Méjid Tebboune ko fati ha hande tawi koye juɓɓingol ko yowti e sumgoji municipal e nder leydi ndi tawi ko ɗo tan e nogas e goho lewru juin hitande ha hande tawi ko nogas ɗiɗi lewru juin hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho ɗum noon ɓesguji ɗi tellima e beddaji ɗi gam ha hande hollide jadani ɗum ɗon sen gummima leydi Algérie paɗen koto leydi Brazzaville toon kay ha hande tawi ko hande tawi kay ko biteɗo hono Pastar Fred tawi ko gonnoɗo hande rebelle e nder leydi ndi ɗum noon o erima tawi ko ɓesguji leydi ndi nde mbawata tawi kay ha hande ko wattude haajillaji mumen ko noon kadi o ñaguima noɓe mbawata ha hande o ñaguima tawi kay ko laamu ngu nde nunɗal wawata wonde e ɗiɗo élection ngaji présidentiel jogorɗe wadde toon ñande nogas e goho lewru mars hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho kanko Pastar Fred o wawi ha hande hollide jaami e kisal ha hande yo artu e nder leydi ndi o holliti tan yoɓe korme tawi kay ko kuule leydi ndi no hannirta ni ene sen gummima hono ha hande tawi ko leydi Brazzaville ngu paɗen tawi ko leydi Gambie ma en jaɓɓo kodenen Abouba jaam ñallema eyyi ko noon tigui Sagnang woɗɗani wuuro lamorgo Banjul woƴƴani Serekunda toon de ñalawma hanki o ko fittina mawɗo ummi tornedete caggal nde jibinande leydi Sénégal najo goto naati e nder galle goto mo ganduɗa kadi ko galle Toubak nde yinno wujjude de no wayno ko ɗon tigui gardien o taw ko jibinande leydi Gambie falimo o ƴetti laaɓi o dufti o fi ɗuminete reedu on noon nde nawa cuuɗi cafrirɗe haade yettade taw hawrinete e ladial ene wayno de sukaɓe wuuro ngo nanirani ɗum minetede jaam caggal nde kanko ɓiɗɗo jibinande leydi Sénégal najo o nawa ɗon to brigade mo Sagnang ene wayno sukaɓe gari mbawi duppude on police station mo Sagnang ene wayno kadi ene wayno caggal nde itta ɗon o nawa to brigade mo police station ene wayno sukaɓe wuuro ngo mbawi wadde manifesté duppi ponoji bonni toon ko heewi saabu ɗum jibinande leydi Sénégal naɓe hewɓe ko awoɓe wonɓe toon yoga e muɗumenete laaɗe muɗumenete e no wonde kadi nokkuji ɗi moftirte liɗɗi foof duppama e ñalawma hanki o kono noon jibinande leydi Sénégal naɓe wonɓe ɗo to Sagnang guila waɗoɓe beccega ye kosam e woɓɓe ɓen hanki hay goto e mabɓe nete e liggaki foof goni ko e nder cuuɗi ha ɗo e subaka mo kalde den o de ɓe kolliri armé on e nana tarti wuuro ngo ene wonde armé e CEDEAO kono de hayso woni jaam arti toon yoga e jibinande leydi Sénégal naɓe ene kuli tigui rigui ko wiyete ndenka muɗumenete kanko suka baraɗo hande ñalawma waktuji ɗiɗi o jogori
ɓuri wirnede ɗo e nete e Sagnang kodde nen Abouba jokkodiranno moɗon e Weltare TV ɗo e Sagnang ko ɗon tigi e kodde nen Abouba Allah jarama golle ma jooɗi e peewi sen gummima leydi Gambie paɗen ko leydi Ouganda tawi hande ko opposant tawi kay ko lundiyanke laamu leydi ndi kankone o fawama junggo tawi kay ko biteɗo Bobi Wowing tawi hande o fawa junggo koye seppoji tawi kay ko bannoɗo nder leydi ndi gam ñagade tawi kay ko dumbinoɓe nder hande cuuɗi hande tawi kay ko cuuɗi dumbirɗi e nder leydi ndi no goppite ɗum noon tan kanko e hoore makko e oɗo saaha o fawama junggo ha hande ɗum jokki e kabaruji men e ɗemgal Pular sen gummima to leydi Ouganda paɗen ko leydi e Brésil hoorejo leydi ndi kankone kay o wayli tawi ko jagorɗo makko kalfinaɗo ko yowiti e cellal aade e nder leydi ndi tawi hande caggal tawi hande kanko hande tawi ko hoorejo leydi ndi baylude tawi ko jagorɗo mum kalfinaɗo ko yowiti e cellal aade caggal kay nde leydi ndi wuuri caɗele e cattude ko yowiti e rafi coronavirus hono loni tawi kay ha hande tawi kay ko ha hande tawi ko haralleɓe ko yo ha hande tawi ko fedde oni haralleɓe tawi ko oni kamɓe kay ɓe kolliti tawi ko hande seppoji baɗoji to leydi e Birmanie ɗiɗon seppoji kala tuggude kay nde ɗe puɗɗi faade ñalawma hande o wasi en pittali mumen ɓe jettima tawi ko capanɗe jeeɗiɗi innama ade tawi kay ɗiɗon seppoji saabi ɗum foof tawi ko guettugol hoorejo leydi mabɓe tawi koye jappere muɗum cokkitortoɗen kabaruji men e ɗemgal Pular e ñalawma hande o fedde windere yankore finade ko yowiti e cellal aade e nder windere nde kamɓene kay ɓe kolliti ko yowiti ha hande oɗon vaccin tawi kay ko biteɗo AstraZeneca tawi hande yoga e leyɗele oɗo saaha ko calti tawi kay ko ñakkude ɓesguji mumen e oɗon vaccin ɓe kolliti tan haydara ala e oɗon vaccin o gasi alaɓe kabaruji men e ɗemgal Pular e kihide hande o ɗe yesso haalirde nde musidɗo moon Hammady Keneme leydi Sénégal Foutanké Diaw leydi Mali Banor Mamadou Sarr leydi Gambie ha hande tawi ko kodde nden Abouba ne heedanen to nokku karallagal to sey hande tawi ko Seydou Abouba gonene jaam